Allah woni mawɗo manaɗo e hattan ko kanko ɓuri fofof timmal mangu e sembe asmanuji ɗi ina jangto mangu makko windere nde ina hollira ngardugol tagore makko fattam lamre nde ñalawma e ñalawma ɗi ceerani e jangtade jemma fof kadi eɗi kollira no omo andire nde Allah tagi asmanuji nde Allah tagori lesdi e ndufri mayri o tagi aade o wutti e cerɗi kine mum gurdam Allah yidde o tagi gorko e debbo e mbaadi mum ngam ɓe jokkodira e makko ni woni ɗo fuɗɗode ɗo aɓe kormino aɓe ɗoftino Allah aɓe gurduno e mum e peewal ko noon ɓe gonirno ha ñande iblisa homtata debbo o ngam ñammindemo ɓiɓɓe lekki kaɗaki ki o rokki hen gorko o onne ñaami hen koye dow ɗum innama aade fuɗɗi lurdade Allah ferani hoore mum laawol rewi hen ko sababu nde on bakkat bani adama seedira e Allah yaltina e ngesa Eden Allah ina horsinno bani adama no feewi o meeɗa du'ade sertude e tagore makko nde kono holno Allah wonirta ceniɗo ne ande kala nunɗal so tawi o ñaawani aade sababu nde on bakkat Allah holliri feere e nder deftere mum senine nde no jogori dandirde aduna o e ñaawore Ibrahima jeya koye idiɓe yitude nden feere Ibrahima ko gorko nunɗuɗo wonno Allah fodaninomo wonde ma barkinmo kadi ma hebbin iwdi makko ha fotano ceenal geeci walla nokode asman ngam ƴewtidade ɗoftogol makko Allah wiimo yo ƴettu ɓii ko waɗa sadak Ibrahima jebbili hoolare mum e Allah felliti ɗoftademo ɗo suuti laɓi ngam hirsude ɓii ko ɗo malayka jomiraɗo dartinimo ngati Allah yii Ibrahima ena huli ɗum te ena felliti ɗoftade mo ɗon tan Ibrahima yii jawdi gallaadi mum ina loggi e sopoƴuru o lomtinindi ɓii ko o sakkanindi Allah tugnade on yeru Allah holli Ibrahima wonde bortel walla ko way noon ina waawi hirseede ngam huurde bakkat fodde dumunna haande Allah addi sadak cottowo bakkatuji yimɓe fof no bakkat serninno aade e Allah ni ko noon on sadak wattirta kawral hakkunde aade e Allah bindi ceniɗi ɗi kaali e garowo ngam wonde sadak dowrowo wonande bakkatuji aduna o
no jawdi lomtorino ɓi Ibrahima ni ko noon o lomtorto neɗɗo beele kañumne ina waawa yaafeede. annabaaɓe ɓe kolliino haa laaɓi geɗe keewɗe paatude almasihu o duuɓi temedde ko idi nde o arata. annabi esayi haaliino wonde o arata e aduna he koye mbaadi kawnindi. o wi mbomri ene jogori dande ɓiɗɗo jogorɗo noddireede ɓii Allah to baŋnge ruhuyankaagal. annabi mika longinanomo wonde dandowo o jibinoyte ko Betlehem. annabi Jakariya wi'ino kañumne gila ko ɓooyi wonde o naatata Yerusalem ko omo waɗɗi mbabba, kadi goto e rewnoɓe e makko ɓe ma janfomo. jomiraɗo wuji kam ngam yettinde rofolɓe kabaru belɗo, ngam tiittinde ɓerɗe ɗamtiniɗe moƴƴere, ngam habrude dimɗugol halfanoɓe, ngam habrode kadi wonde saaha mo jomiraɗo arata dandude leñol mum yonti. e teme dande adande annabi beeteɗo Yeesu ari. woodi miijiɓe komo annabaɓe ɓe kalanno o beele ene wawi wonde, beele gurdam makko feññani ko haalano e makko ko, walla Yeesu kañum ɓurti annabi. ko arata ɗo ko cimtol gurdam Yeesu, paygol e seedan faagu tawaɓe jangtaɓe e nder bindi ceniɗe he. o filma waɗira tan ko ha mbawen famde e alɗonirade gurdam Yeesu. ñambowo o etoto tan ko hollirde golle Yeesu, hayso tawi eɗen gandi ala bawɗo lomtade mo.